laawol gandal e needi olel tal tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama on jettama heɗade taskaram men lawol gandal e needi. UNESCO ina mawnina ñande 29 lewru goo ɓuuru hitande kala ñalande teddanirande needi ñalande teddanirande jangde. Hande gam yewtude hen ko laaɓi e toɓɓere men nde en jaɓɓoto ɗo Amadou Sidy Ba toon to jagorɗogal kalfinangal needi e nder Sénégal kanko ardi jangde e dow internet kono kadi jangde e nder galleji tawa koye karalle kese ɗe ɓe dewri. Amadou Sidy Ba mi salminima. Mi salmitima Olel. Hitande kala UNESCO ina mawnina ndeɗo ñalande needi kono hikko ɓe mbi kamɓe mawninta ko hakkille tafaɗo e français no wiye iya beele an e yiyande ma iya hande woni hakkille tafaɗo ina hani hutore nde jangde beela wonko ɗum bonnata walla ala. A jarama Olel e ko adi foof e jaɓɓade miɗo yet e studio RFI fulfulde eɗen belti hen no fewi kadi yewtude ndeɗo toɓɓere taw fawi koye ñalawma mo mbiɗa o mbo UNESCO mawninto taw faati koye jangde kille tafaɗo ina wayno hande en mbawa haalde tan kala ko faati aduna ko liggorte taw hakkille tafaɗo ala hen ha tengti noon ko faati ko e jangde eno waɗi ko ɗum nafata ha heewi hayso woodi wonko kadi ko ɗum bonnata fawi noon ko hono ɗum nannirte hono ɗum hutorte est ce que yimɓeɓe keblama hen e jangguinoɓe ɓe e jangoɓe ɓe ɗum ne ko hunde welde wattorde no feewi ko ɗum woni ko hollata men est ce que nafoore nde ɓurata yewde eko bonnata ko. Joni sen keddima e nafoore nde wonno ko ɗum ɓuuri tengtande heɗatoɓe en ɓe cikkuɗa hande holko woni maale walla peeje kanɗe waɗede ha nafoore hutorade hakkille tafaɗo tigui wawa teskede e sukaɓe ɓe. Ko adi foof hakkille tafaɗo nan hutore ɗum kanko ko hunde wonde e nder école aji ɗi e nder nokkuji janguirɗi foof nan hutore heddi ko hono foti hutorede pour wawa hutorede nde il faut ko yimɓe jogono ɗum feere jaɓɓal ko wiyete ko stratégie ko yimɓeɓe jangguine holko ɗum nafata wonno ko ɗum kanko hakkille tafaɗo nafoore makko c'est que omo yaawi ina yaawi e ɗum to kadi ne yaaji ko wawi ko moftude e ɗum innamade wawa ɗum moftude e hakkille muɗum e ɗum aɗa wawi ɗum namnade ko ɗum mbawɗa namnade ɗum foof e nder seconde addanma ɗum kala ko jiɗɗa e nder yidde mo ƴettude tawa aɗa jogui caɗele ɗe poɗɗa wadde walla aɗa jogui décision walla aɗa jogui exercice walla hunde nde poɗɗa safrude e nder jangde e nder seconde addantuma ɗum noon alay saago ɗum wattare ɗum hutore kono noon ina waɗi ina moƴƴi waɗe kadi waɗe galle wiye ko ɗo foti haɗede nde tawno so waɗaka noon tan ina wawi woda ko bonni sen ƴeewi hande to patte jangde nde surtout jangde karalleje kese ɗe eɗen goni ko wiyete ko jangde han yimɓe fof poti ko jangude eɗen goni aduna ko wiyete ko éducation universelle mais éducation universelle woni jangde nde ɗon kadi il faut ko wonde kadi e qualité woni nde nafa nde tiiɗa nde moƴƴo ɗum noon fof hakkille tafaɗo ina foti wawde wallude hen tigi rigui jangguinoɓe hande par ce que sa ƴetti ko jangguinteno hanki e nder classe e nder tan suudu hande jangde ko mbiyete ko société savoir ko rendo ko aduna jangde gandal gonɗen gandal ala fof hande koriɗo ɗum suuɗaki kala jiɗɗo ɗum wellade ina weeɓi a waɗat ni belloɗa ɗum keɓa ɗum kutorɗa ɗum kono noon ina alay saago hande to jagorgal kalfinangal jangde ngal e fuɗɗima ni wawde nannede hen yimɓeɓe mbaw jangguinede holko woni hakkille tafaɗo mais kadi hono hutorte. Aɗa ardi goomu walla mbiyen salndu halfinandu kala ko faati e français ne wiye télé enseignement woni jangde tawa koye dow internet beele aɗa wawi famminde min holko ɗum firtiti. Nduɗon salndu ndu jibina koye nde rafi covid o waɗi nde on jii foof darti aduna o hanti yimɓeɓe nattu yawdirde mais yimɓe mbawa wonde aduna taw janggani alfalake jangde nde jokka ko ɗum tagi no wiya yo on mbaɗe kaɓirle kes par ce que aduna tolni ɗon hande neɗɗo kala ɗo woni ina foti wawde janggude eɗen jogui ɗum e téléphone ngaji ɗiɗo e ordinateur uji ɗi e internet o ina foti wawde
hande wallude kala neɗɗo woni yo janngu e jangde ni hande diwti wonde mi yahata école tan mi finama mi ya école mi wona e janngude ɗum tagi noon ko on projet nduɗon tafa waɗa hen mi ari hen safe joni duuɓi ɗiɗi gele min gari kadi min goni koye ƴewde déjà ko foti ko jangguinede hono ɗum min battirta ɗum e karalle kese ɗe woni ko contenu pédagogique numérique ha wawa hutorede wawa waɗede e ordinateur wawa waɗede e téléphone wawa waɗede internet kadi hay gani caggal internet par ce que hayɓe gona wonɓe ɓe e nokkuji ɗi ngala internet ina poti wawde janngude hutorade ɗum donc ɗum woni jaɓɓal ngal hande de kalden mamɓe ɗo ummimi ko Thiès taw wonno hande e jonde amin toon ko rendinde jangguinoɓeɓe mbawa ƴettude ko jangde nde hande e wayno classe CM2 ko fati mathématique to woni ɓeto en français en e ko nandi hen wawa wattede e kaɓirɗe kese donc emin jogui plateforme taw ko internet web mais emin jogui kadi application mobile taw koye téléphone ngaji woni hande kanko jinnaɗo kanko cukalel ngel kanko jangguinowo e mbawi ɗum hutorade e ɗo ɓe mbawi wonde foof e kadi fonno goɗɗo ko wawde nden jangde kadi wadde ɗum yottin ɗum yimɓeɓe tawɓe hayɓe ngalaɓe internet aɗa wawi wonde bidde walla gona beelel kelle mais so tawi aɗa jogui téléphone tan a waɗi hen téléchargé aɗa wawi ɗum wadde donc janngude hen ena walla eggen ɓe ene walla kadi so caɗele mbaɗi no covid o waɗirno on jii hikka nde ndiyam nam fusi nde nokkuji kewɗi école aji kewɗi jolima mais ɗum fotani hande hadde yimɓeɓe janngude kadi on jamanu gonɗen oɗon projet nduɗon sallu ko ɗum woni ko toppitiɗen ko woni ko Sénégal wasata ko ɗum woni e leyɗele goɗɗe walla yoga e leyɗe Afrique ɗi ha tengti Afrique hirnangue ene woodi nan saro e aduna nan saro e nder Afrique kono noon Sénégal kadi ko darolgal en jii déjà ko wiyete ko université virtuelle du Sénégal inniraɗo joni université numérique Cheikh Hamidou Kane on ala ko waɗata sona jangde taw fawi koye dow internet e jangde lesnde kañum nan abbo hen fof kadi soit moƴƴude ina waɗi nokkuji ɗi ngala internet ina waɗi nokkuji ɗi ngala encore courant yottaki toon donc ɗum noon walla ko fati e nokkuji ɗi ngala courant walla ɗi ngala internet beela hutorade hakkille tafaɗo walla hutorade hande internet ina weeɓana wonɓe ɗiɗo diwanuji ina waɗi peeje gongo ni ala wiide yo ɓeɗon janggu ɓeɗon mbasa janggude ɗum tagui noon ko wiyete ko systéme offline on holɗum yo jangde nde ko jangirte ko galɗon gandal so tafama ha waɗama e hande e nder téléphone neɗɗo aɗa wawi hutara téléphone tawa ala internet min pecci ko abbe ujunnaji 7 tablette taw komin waɓɓe e nder hen ko jangirte ko mais min cuɓi ko nokkuji ɓurɗi ɗi woɗɗude ko wayno région de Matam wayno région de Kolda région de Tambacounda région de Saint-Louis et région de Louga e ladde nde min mbaɗi ɗum ko seeɗa ni wawa hawrde yimɓe foof kono so tottama waɗama école aji ɗi e jangguinoɓe mbatti ɗum hutorade e nder kala suuji ɗi e sukaɓe taw noon hotota galle ina taga sukaɓe déjà wawde andude wawde ɗum hutorade wawde ɗum e kadi hande ina famɗi hande jinnaɗo mo ala téléphone hayso woni téléphone ngaji ɗi fof wona e smartphone kono ko hen faya donc ɗum no wawi wonde aɗa wawi nadde hen daña internet mbaɗa téléchargé hanti sa waɗi gotol tan cukalaa internet heddi ko koye téléphone ma heddoto cukalel ngel no wawi janggude hen en gandi sukaɓe hande ɓuuren hewde garat mbiya nene walla baba rokkam tottam téléphone mami ɓeɗo jogui devoir kadi komin mbaɗata hen ko wona tan kuuro tan c'est vrai ko ɗum nan hen mais aɗa wawi kadi wadde exercice hen ko neɗɗo yiiɗi hen fof hande ina daña ɗum tagui hande école natti tan wonde e nder classe o yalti kay tawto yimɓe nden ko yimɓe ɓe jahatno taw école hande ko école tawto yimɓeɓe kañum naate galleji ɗi comme ne ligguey ni wiyete ko télétravail ko basotoɗa ɓe hutortoɓe hakkille tafaɗo walla ɓe hutortoɓe hande internet a jarama en kaali nafoore hakkille tafaɗo no waɗi fayida kono noon yo ndento rentete ko wonko ɗum bonnata heewi hande ko wiyete ko fake news woni ko wodani maale taw sayiji a andata mbarda ɗum ɗo wona gonga kadi wona sa heeɓi ɗum wiide hanti mi natti hutorade killam kala ko cohlumi namno ɗum wallitu ɗum foti tan ko wallidde sa namnima ɗum woni nafoore hakkille tafaɗo a namdima haalnima hunde mais ƴeewa ɗum de ko haali ko holko moƴƴi hen holko boni hen holko mbawmin ɓeydude holko mbawmin ustude ɗum woni nafoorde alay soko yimɓe kucci toon woni wiyete ko en tout cas jogade éthique et responsabilité e nder fanno hutorade hakkille tafaɗo Seydi Ba mi yettima no feewi a jarama Allah jarama merci Wolel tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde yewtere men haaɗi ɗo hannde on paami ko Amadou Sidy Ba wi on ko hakkille tafaɗo no weeli ina yaawi kono noon yo rente hutoroy kadi jaam jaam en jetti Saliou Diawo karallo juɓɓinanɗo en nde yewtere